andi Mariam ko sihilam e min non e subahe wari galle holli demi wonde ngesa mabbe ba mo be jogino gaay ba hottun ngesa mabbe wombe cagal do maayo do ngesa ba non ko be heftaba wari galle wulli taade mo wonde ngesa ba heftan andi mi ha o ya ha li min non mi yaata ton haldude o don mamar haga ko an woni jangur ngallon jabbal ko an furi jabbudum so mi arimi halmin kal ko kala en dum woni ko min bala jonno dum woni koydam hande arbi andindem ngesa ba ko wata ko hefta kay dibbe don kam e be celle koy mabbe mi anda ngesa ba don gilaye jaatiraabe gilaye mama men walla ni biya gilaye keltinofil hay jaatiraabe ha joni hay taniraabe ha joni I'm going to go to the house. Mami noddu do police o police frontière o mami noddu mo o arado on saha o walla en no yimbe locuteur dum don ha locuteur ko jogor ko perdu wallamdi sa wallani gam dam perdal amma dum ala ala sabu dum ono o mo heewi jol kay mi baa wadde di makko mami noddu salle jabi yon non wadde mi latti me juudi ma ay moji wallamende lamdo mami wallon salle jabi ala jonga yo bernama ya hakil ma de ha tan kay kaadi ni jamuru ono kal ko yima wada do wada wallamende ay jamuru me ay jaram ay meram salmini gal eh mabe nan dum ko ko lamdo dilay jaatiraabe ha joni tan kefton ngesa jannal ha dum wona wadum dum ko mbergo dum webat so police o tini dum ma reglu ha dum bayna monto dum ko jaasiya gal bay ma won arbe do joni sabu hon problème mawdo bad on problème non ko antenne way reglu dem ah problème eh in hono way in so wana do joni kay hebi ngartam so be ngari ko den wili halti tem bodandi boyata be ngar parce que er mo dokku assalam alaykum jangour no badda arsel hodum alhamdullilah jam tanni alhamdullilah ma njaafuda dem ide fi lelde mayram ginnan buure gal mu men kanyum pannomi yo artan en tardini police arata jodo do en fadi on min kay dum ni lamde kay notata ma tarda wana ni way fotade wonde ha min makko ginnan min don jodo ma njaafuda probleme mum yonno mami o e bin ko beedo ay o gilay keltuno fil mabbe ene jogino ngesa to ciagal mayo do a fami gilenden tani ko en ngari demi hen jaati ko en ngari demi hen bam makko en ngari demi hen joni non ko kanko remat no hen be pini suba ko goto be ngari tan be ngadde makko dole be kefti be bi hankadi be jodi mi hen kanko baade o jeya ko ga o jeya ko o ton bangi be kefti leydi mab bi mi dum don non so tawi be badi fenande balere kurum jon non mi nodduma an baade ka police frontière wasa taw do jogi hen gandam e on saha mballa min no o don alhali lokitira ko non de yaari kona ko dum bi don kam kefti dole mabbe han be bi be min kefta be non gari ngullitim jom wuro yi fanno dum an ne woro kalda hon kam ko ni dum yaari wadde jom wuro haldi ni e ko non tan sifori gay ko non e ko gonga lawulti hol ko haali kam neddo kam gitto jaatu men demi duubi dum kam ene fonno dallenede remannobe don be kono non jomguru jinmi ya andim
wande leydi te be ndamar to non on bange wana e leydi men hokki ha wana e leydi men dum non be ndamar koy leedele janan e joman leydi en be non so garni leydi mumen a dum non wodon tube tan ko fudde tan iwna deedon gesa ko hay mama men e baba men ko don de man gin mi widema so woni non to bangé men ga ko heedi ga e men ko to non a taccira mayo sa tacci mayo fam hankadi ko leedi janandi ndamata joni fiti ton tan dal min jeya ton en jeya ton enen kambe kono be gila boy kaybe kallum kay min dum do kono kambe be pini subha gotta be ngar be keftire ni onon on ji kay posto on jani posto gondon e frontière min ji kay on ji posto min ji posto ko dum ton hollirto on wadde ko leydi ndi koddiden ndi ndi min je ko ton e leydi ndi koddiden ndi ko ton demoy don on demani e der leydi men to jeydan do e ko dum dum wad dum non famana kono sinno ko e der leydi men he lawol ne wanno kam yon dalane ndi don leydi eh mala son alana ko ndidon leydi ni son gittama don ko kiri don bangi goddo to ndemoy don eh kono non min jangi hen yafui non no feewi godi andi wona dum kam ginno don nende kono non paame ko dum sardiiji keerol leedele yamiri eh to ndemo ton don perdu ten ba don gesa leydi ngene eh ko dum don on nani ko police haali ko dum nani mi laawi no ma non kono non sa laawi mane leydele de ko laamaade kaadata tan koy sardiji leydele de sa wi ada diwade hay so ka jom wuro sawru yanay dow hore ma wodi be non ene gandi lawol o wi ko ni yari jot non a yidi no wallude min kon wallahi mi yidi no wallude korbaade ko ni yari en jabrada Allah tan jewen so don bawi hebde ga ges kono to kam o to bay dum kam hankadi ko baade ko leydi janan jom men pawi hen takke mu men dum ala ko bawde ya dofta ham mi jewya bangi wana nani ko ni san fuuti mama nani sinni gila heccen ken en wayno ka ngani mamam kay wonno baado ges ko dañan noy mun ko ene molo Allah gila wi'a ngas hefti mo mono waye jamma mono waye nyalam so wayno dajje har mako may e doftam dam jeew bangi goddo so ngi ko mo sel min dema hen kam min min waram baade ko mi jongru arad do tan hedde cagal geejere ni e so marta ma min gardi min gam kam no marga tan jarani ko don gardi kam ko yar tan so ari ma woto ndokula ga ay hol kolangal to hol kolangal mo jogi mi so tan mi jeewon ma mo sel ala geje e cagal geje jen mayram man gardu sa susa xama mo deftega ngara cagal geje e sal geje e dari cagal geje tan dum hokki mo sel e police e dum non dum non mo alla jarama jarama jafuda non e deran ala ala ko enen denni jafuda enen denni e tinno non mawdo mo haali o e ngartira hakkille mo sal jeje e ngandina mo tan leedel de don wona e jeyman gonga e moji nabe so wi ne rama nokku janam so jom kahe arni tokku dum kahe mo wodi e dum non jarama chef de village e moji police o police ko moji o andi lawo tan kay sumu yidi mo sel